Si tawi tun a woni debbo e foyer, ko muññagol, sattino, ɓeyda courage. Ko won tun wona facile, mais wa dewgal kadi alaa. Naam, wa dewgal kadi alaa. Wa dewgal alaa. Musidɓe, ara no mi wiira noon, hiɗen Brescia ɗo noon. Hannde noon, si haalaama noon, innaama noon, hiɗon anndi ka dingira nayi ɗi woni toon. Si haalaama fii gayi ɗin, haalde kadi fii deƴƴi ɗin. Si on nanii noon fii ɓiɗɗo heɓike, anndee ko neene. Si on nanii fii ɓiɗɗo heɓike, anndee ko sonnaajo on. Haray noon, si min nii noon sonnaajo, min naali ko debbo. Haray ko ɓen anndanɗaa hoore ma woni ko wiyetee kon ko sonnaaɓe ɓen. Honɗum ɗum woni ɓen sonnaaɓe noon? Woni ɓen daditiiɓe dadii ka naange, ka nge wuli ɗon, haray ɓe ka kuri, haray hiɓe e loota payane, hiɓe wakkili. Itti sikke noon ndu fii ndu battane lewru ɗo. Hiɗen wondi ɗo e banndiraawo meɗen gooto. En hiwroto mo, o anndina ko honno innete, lanndoɗen ɓe ko honno ɓe feƴƴiniri sumayo. Banndiraaɓe, on jaaraama. On jaaraama, nala toon. Jam tun. Hiɗo waawi anndinde en ko honno inneteɗen, ko honto e ka meɗen? Min ko Aissatou Ba, ko mi Pita Lingalande. Ɓe Pita Lingalande, haray on hiwraama, men lanndike si tanaa alaa e mooɗon. On juuli e jam? Eyi, min juuli e jam, onon kadi koy? Alhamdulillah, juulaama e jam. Ɓe Pita Lingalande, on humpitike so tawii ɓe juuli e jam? Eyi, min humpitike ɓe juuli e jam. Allah jaaraama. Awa haray kala ka jamaatul muslimina o woniri, kala ka musidɓe men ɓe Lingalande woniri, haray ɓe hiwraama, men lanndike so tawii on juuli e jam. Naam, meɗen anndi ka lewru suumayee, satteendeeji buy no e muuɗum, ka defugol e waɗugol sunna kadi on, ka suguliiji. Ko honno suumayeeru ndu feƴƴiri ka saare men Brescia ɗo? Alhamdulillah, feƴƴi e jam, naam. Awa. Feƴƴi e jam, yawaaka ma, alhamdulillah. Bisimilla. E haray ka sunna katiiji, ko honno, honɗum e honɗum wonoɗon defude? Ɓay haray meɗen anndi ga buy sikkay ɗo ko macaroni e spaghetti wuuruɗen. Haray ka suumayee ɗo, ko honno feƴƴinirde? Haray ɗon waɗde feere fii waɗugol kettum, fii waɗugol toori ma foññe e nama? Eyi, ko suumayee ɗo min waɗay fof, min waɗay kettum, naam, toori, naam, mboyri. Naam. Fof min waɗay. Afrique fof so ɓuraa men. Fof no heɓoo ɗon. Fof no heɓoo ga. Bisimilla. Awa haray ko honɗum woni yewtere mooɗon fii banndiraaɓe men wonɓe ga ɓen e satteendeeji ngasa ko heɓoton e muuɗum? Itti sikke no mba haray e senngo ka fayɓe ɓen, ma e pijanana hoore ma ko feƴƴinon e nder ndu lewru suumayee ɗo, si ɗon faala hollitude hedditiiɓe ɓen, kala ko wonɗon, kala ko marɗon, ko faalɗon yewtude e muuɗum. Ko honɗum wonta ɗin piiji? Min ko mari ko mi wiya. Naam. Si tawi tun a woni debbo e foyer, naam, ko muññagol, naam, sattino, naam, ɓeyda courage. Ko won tun wona facile, mais wa dewgal kadi alaa. Naam, wa dewgal kadi alaa. Wa dewgal alaa. Bisimilla, bisimilla. No men anndi ɓee ɗoo, ko ɓe yewti kon hino tawa dewgal alaa, ɓay ɓe inni wa dewgal alaa, kono ɓe waɗi moose ɗen. Moose ɗen tun no yewti ko woni ley ton kon. Ay haray ne'anagol joom mum, ɓay haray no Allahu no wiiri en non, sonnaajo on aljanna makko no ka ley koyɗe moodi makko, hiɗen yelanii ɓe kamɓe ɓen sonnaaɓe ɗoo, yo Allah okkor ɓe aljanna Firdaws. Haray hiɗen anndi non e rowani woɓɓe hooruno hikka ɓe waawaano taweede, ɓay haray Allah Joomiraaɗo muuyiri goɗɗi goo. Hiɗen anndi ko arata ɗo woɓɓe goo kañum kadi no waawi wonde ɓe ronke tawteede. Haray ko honɗum woni konngol mon e on battane ɗon? Maa ko honɗum woni du'aaji mon e on battane ɗon? Ko mi waɗi ko wiya, naam, yo Allah tawnu en ko arta. Naam. Yaafo kadi maayinooɓe ɓen. Bisimilla, amiina. Ko ɗum woni ko mi wiya. Bisimilla. Haray fii konngol sakkitorol ngol fii en hombu ɗoo. Haray ko honɗum woni e nelal mooɗon e ɓen banndiraaɓe meɗen nde wondeeji haray delfayɓe woni ka dewle maɓɓe, maa delfayɓe woni ka senngo ka diina, maa won ɗoo ni delfayɓe anndanɗaa hoore maa dal, piiji ɗi anndanɗaa ma janngo janngo no waawi ɓe nafude. Ko honɗum wasiyotoɗon ɓe? Ko honɗum conseil hombo jonnoton ɓe? Conseil ko mi wiya ɓe. Naam. Ko diina kan alaa. Bisimilla. Ko e rewgol Allah, hula Allah. Bisimilla. Ko ɗin piiji ɗon. Bisimilla. Ala delfaali diina kan quoi. Bisimilla. Awa, haray albarka, men weltike ɓe sa'i ko joni ɗon kon, jaabi ɗon kon ɗo. Haray men rewra e mooɗon, men hiwro banndiraaɓe, sonnaaɓe, neeniraaɓe amen wonɓe Brescia ɗo ɓen. Haray men weltani kon, men jarni on. Eyi, onon kadi on jaaraama buy, albarka ɗo weltana. Meɗen suivi on. Bisimilla. Awa, jaaraama. Awa, albarka moɗon, onon kadi on jaaraama. Ok. Bisimilla, haray musidɓe men ɓe Pita ɓe min kala nde haray men hiwrike on, men lanndike sana alaa e mooɗon. To hiɗen fotde banndiraaɓe men ɓe, neeniraaɓe meɗen ɓe Brescia ɓen ɗo ɓen, e kadi wonɓe ca'e ɗen ɗum fof, haray men jarni on fii wakkilaare mooɗon nden ka lewru suumayee ɗo, fii nafaaji, fii neemaaji ko walluɗon men kon. Haray meɗen inni on jazakumullah, yo Allah newna on, okkora on jiidi wonde e barke, okkora on anndanɗaa hoore ma dewle wonde e barke, okkora on ko ɓe wi ko wa giggol alaa. Si ɓe inni non wa giggol alaa, ɓe waɗi moose e nder muɗum, haray annde ko yewti ko nder ton. En e saa'i, si Allah jaɓi, albarka.